weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulmaji dembe to ndulmaji funeɓe to wudduru to aali wuuri to sadela to keeɗere to guijilona to cilona ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno yaya ba to richatol ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno abdourahmani dia to pk witta naccode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohammed cheikh el ghazwani hoorejo gendi mauritanie o ƴetti lana makko on diwaka o yaɓini to tinisa lamorgo leydi tunisie nayimo toon ko tawtoriyede batu francophonie to leydi sénégal dendagal presse sénégalaise ɓe ndendi ɓe mbaɗi seppu mabɓe molantego allah taw ko seppo yam yamingo e nder dakar namdade kayyo biteɗo papa ali ñanga jaydiyanke cokaɗo guila kaya ɗeɗo balle kala yo oppe ko ɓuuri yawde yaccade to leydi mali ñande altine ɓennuɗo o yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe impôt yimɓe ñande altine ɓennuɗo yimɓe gollotoɓe e impôt kañumen kala natini ticket honko juuɗe e nder jokri leydi he kala teskama noon on ñalawma goto ko milliard uji kewɗi leydi ndi perti to leydi algérie ɓoyata leelamo leydi algérie dartina natgol leydi ndi e pewnugol autoji ɗi hinde diesel woni kala autoji gasoil natata e leydi he fewnata kadi e nder leydi he saabu teskede kay ɗina werlaji ene jiiya tigui eko bonnata ko fate weeyo to leydi burkina faso to leydi burkina faso seppo hollirde seppo molantego allah waɗi toon hollirde kay ɓe natti yidde yiide koninkoɓe leydi france ɓe hinde barhana ɓe natti kadi yidde yiide toon ambassade mo leydi france o yalto leydi mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade to leydi côte d'ivoire catala bitegal CEI woni commission électoral indépendant ko catal halfinaɓe ko fati e sumgoji ɓe kolliri tigui wonde ɓe umminima ko fati e ko ɓe umminima ko fati e wadde révision woni yuritade listeji électoral leydi ndi bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalwal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sita tension diabète cholestérol hémorroïde jalto ena towo kala asmo ɓandu ƴakkoru keeceje musoje e koyɗe musoje ceerno Djiby Sy ne yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala omo yawran kadi rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ene yawran worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum a fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo wadde ko gawri samme walla gawri ndemiri so waɗi fewninima waɗi no wirumani ko famɗi kala fodde temde rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗe e kala leydi e kala continent taw ko ɓeydoje arsigaji e pittoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne yawrata ɓen sagataɓe ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kiɗaneɓe mum jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nene maɗa o haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele taari leydi Sénégal ko temedde nayyi CFA
so tawi noon ko wonɓe Europe wonɓe Asie wonɓe Afrique centrale ɓen listikal hay mbuɗu yoɓetake ceerno Djiby Sy andino dendagal kileɗe mum oɗo saahaji mo tawi jum e ko taari ɗum kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy to leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi ko yiɗi hebdemo to banggue WhatsApp numéro makko téléphone ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 221 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogui miñuma almudo mum biteɗo ceerno Alassane Sy taweteɗo to base makko mo Nouakchott ne tekka ko laaɓɗo reedu nunɗuɗo ganduɗo golle ɗe laaɓaɗo leɗɗe jaɓanaɗo duwaw on numéro téléphone muɗum mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone mbadden danɗo faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗo e men ko kiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoro ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene danɗo faade gorel teyya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira sappo ya jeenaya lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah honon mbiɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Mohamed Cheikh Ghazouani ko hooreji gendi Mauritanie o ummima Nouakchott aljuma hanki o yaɓini Tunis lamorgo leydi Tunisie nayimo toon noon ko tawtoro yeede batu taw ko batuɗo leyɗele francophone joddoto toon guna batu noon ngu waɗata ko nder île goto biteɗo île Gerba ɗum ngu waɗata ko ñande sappo e jeenayyi woni ñalawma hande o e ñande nogas woni ñalawma janggo jolala gonɗen ndu o yahani goto noon kanko Mohamed Cheikh Ghazouani omo yaade sete timmude no feewi e nder ɓen ɓe o yaadi tawe hen Kumba Ba ko ministre conseillère
à la présidence de la République ene tawe hen kadi Mohamed Salema Wule Merzouga ko jagal gala leydi Mauritanie kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral hakkude e leyɗele ene tawe hen kadi Ismaila Wul Cheikh Ahmed on ko directeur cabinet makko ene tawe hen biteɗo Deman Hammar on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie e nder joɗaniɗo on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Tunis ene tawe hen kadi directeur général protocole makko protocole d'état biteɗo El Hassana Oula Ahmed ene tawe hen chargé des affaires auprès de l'UNESCO chargé des francophonie ene wiye Sidi Oula Lemzata ɓe laamu Tunisie noon holliri tigui wonde kay fodde capanɗe jeegom chef d'état et chef de gouvernement wondude ministre uji ma mbaw tawtorede nguɗon batu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande aljuma hanki o suudu saabu yejude leydi Mauritanie e nder jonde mabɓe de ɓe mbiyata jonde préliminaire ɓe cuɓima yilirde mabɓe hesere woni bureau keso taw ko tambiɗo golle ɗe ko ni tigui bureau ngo lelri so tawi ko cukko hoorejo gadano suudu ndu on wiyete ko Sidne sohna so tawi on jeeya koye landa wiyete kam insaf woni landa laamuka cukko hoorejo ɗiɗaɓo noon ene wiye El Kotoba Wula e Matta o jeeya koye landa Lunda wiyete ka Tawassula cukko hoorejo tataɓo wiyete ko Hassana Wul Baba jeeya koye parti El Misana cukko hoorejo nayaɓo ene wiye Hashima Samori Mbareka ko landa insaf woni landa laamuka cukko hoorejo joyaɓo noon ne wiye Ali Wula Dowla ene jeeya e landa insaf hono kesera suudu ndu ene wiye Husseini Wula Bumbuta ene jeeya e landa insaf so tawi noon ko premier secrétaire bureau ngo ko wiyete ko Mohamed Wul Didi jeeya koye landa wiyete ko El Misana so tawi ko secrétaire bureau ngo ɗiɗaɓo wiyete ko So Abou Demba jeeya koye landa insaf len landa laamu kam so tawi ko secrétaire tataɓo noon bureau wiyete ko Laaji Traoré jeeya koye groupe diɗal landa bitengal Swaba e APP so tawi ko secrétaire bureau nayaɓo wiye Vadi Mintu Eli Mohamed o jeeya koye landa insaf so tawi ko secrétaire général joyaɓo o noon wiyete ko Mohamed secrétaire bureau ngo jeeyaɓo wiyete ko Mohamed Yahya Wul Khatri o Sidi Ali koye landa insaf o jeeya so tawi ko reporteuse du budget on wiyete ko Nana Cheikhna o jeeya koye landaji Lunda ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen galle la morgo leydi Mauritanie ɓe ɓayini aljuma hanki o sappo e jeetati jolala décret keso on décret noon ko hollirde kay wonde yimɓe tato cuɓama waɗama nomama conseiller ji to présidence de la république ɓen goni noon biteɗo Mohamed Limina Wula Salema on meeɗino wonde jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade woni ministre de la santé ko hitande 2004 goɗɗo ne wiye Mohamed Mahmoud Wula Lemmata on ko gonnoɗo président de la commission de régulation de centre zone France Monouadibou so tawi ko troisiéme neɗɗo tataɓo nomaɗo o noon wiyete ko Aissata Daouda Sall Aissata Daouda Diallo ko mennoɗo wonde ministre de l'environnement ko ɓeɗo tato woni suɓaɓe kay mbaɗa conseiller ji à la présidence de la république et décret jaltuɗo hanki o ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni teskama tigui ngabbugol cogguji taw ko basalle e pomme de terre e nder naccota lamorgo leydi Mauritanie e yogga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi he aljuma hanki o sappo e jeetati jolala gonɗen ndu kilo goto basalle jarannoɗo capanɗe nayyi jarannoɗo kilo basalle jarannoɗo 200 woni temedde ɗiɗi ha temedde ɗiɗi capanɗe joyyi wonti ñalawma hanki o ko temedde joyyi ha temedde jeegom mbuɗu e nder jeehe noksotot ko noon kadi cogguji pomme de terre ko noon ngabbiri Zeynil Abidine ko président du patronat mo leydi Mauritanie o holliri tigui addani cogguji basalle e pomme de terre ɗi ngabbude nder leydi Mauritanie e oɗo saha kala e nder maaje kadde hen tawi hen ko wiyete mauvais temps woni tigui hewde bempeƴe ma ngoni finni no fewi yogay batoji cuusa arde yogay batoji kadi cuusa sawa kostude ko ɗon ko ɓe kostude Allah ko wiyete mauvais temps woni tigui bempeƴe mawɗe no fewi hadde batoji ɗi wawde yettade kaggulaɗe o holliri noon ɓoyata tigui ma cogguji ɗin batoji noon ene wiri météo leydi Mauritanie ma condition change ɗum noon kadi ma batoji ɗi mbawa kostude cogguji ɗi jippo tigui ha garta e place uji mumen hono no holliri Zeynil Abidine o holliri kan holliri Zeynil Abidine holliri sabbu kay o wi wonde météo holliri tigui eɗo balle ma ɗum waylu no fewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni jen ha to tekane tawi nder région mo Trarza to worgo leydi Mauritanie teskama to noon ɗeɗo balle kala nder lycée mo tekane e nder lycée wuuro ngo noon teskama hen tigui ko wiyete jinne maynuma ko kañum tigui woni ko yilli oɗon lycée jille maynuma noon wawi yantinde sukaɓe hewɓe
taw ko sukaɓe rewɓe janggoɓe nder oɗon lycée de directeur lycée o biteɗo Bouya Ahmed Vachi o holliri tigui e kala saaha enen teska noon tigui e kala saaha école aji sukaɓe rewɓe e kala saaha goto goto ne hewno yande kono ɗeɗo balle kay ɗum fakkiti no fewi saabu ɓe jooɗata ko ñalawma ko famdi kala fodde yimɓe tato ko famdi kala taw yimɓe tato camani o holliri noona omo sikkini ya taw ɗum ɗon raɓata saabu teskima e kala saaha a yiyata suka debbo yara sehil mum wona e darde ɗum ha ɓooya kañumne teɓito e leydi ko ɗum hunde tampinde men no fewi oɗo saaha joni eɗen molo hen Allah ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen ene teska kewgol bandiyagal e guykaji ɗi hinde braquage e nder Dakar ha e nder yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi hekkala dadiɓe halfinaɓe nden kay kisala leydi ndi ɓe hinde force de défense et de sécurité ɓe ummimanima fittude Dakar ittude ñonkota e istude de bandiyagal e nder yoga e nokkuji ɓe ndendini noon fodete medde jeegom sagata taw ko dadiɓe ɓe hinde police ɓe mbaɗi patrouille mabɓe noon e nder Dakar ɓe teskima noon e nder on patrouille ɓe tewima temedde joyi capanɗe joyi neɗɗo ɓe pewani hen temedde nayo e ɗiɗo nanguira tigui probléme d'identité so tawi ko capanɗe jeetati e goho neɗɗo ɓen nanguira koko jarde kay ha wi juillet sappo e jeetato nangga kay koye wasde jogade koye mbadi enquête neɗɗo goto nanguira noon ko habde neɗɗo goɗɗo fiɗuma piggal musgal no fewi ha gañi hen sappo e nayo nanguira tigui ko tawrede e doroko sappo e goho ko guyka nanguira e goɗɗum kamɓe kala nangaɓe koɓe temedde joyi e capanɗe joyi neɗɗo dadiɓe temedde jeegom policier noon kamɓe kala noon hollirama tigui nder patrouille kamɓe kala ɓe ɓorni ko comci civil woni tigui wona tiniji mabɓe ɓe ɓorni ɓe mbawi tigui nadde ɓe ɗum noon wonno ko ñande jamma alarba ina wiyata alkamisa ɓenɗo tuggi 20 heures woni 8 heures jamma ha 6 heures subaka woni ha juulal salatu ɓe mbawi nadde e yoga e nokkuji ha tenti noon e nokkuji to ɓuuri teskede kay kewgol bandiji e guykaji e nder Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Alpha Yaya Bari ko tumaɗo kay ko fati terrorisme mo policier ji mo Kolda nanguno guila ñande nogas jeetati lewru octobre golle ɗum o waɗama noon inculpé o waɗama kadi sous mandat de dépôt hono ko o waɗama sous mandat de dépôt woni tigui ko tuma e makko ko kala tawama e makko e yamirore procureur de la république o yamirore juge modern juge mo Dakar doyen de juge mo Dakar e dow yamirore mum o waɗama déféré tigui oɗo saaha joni e mbadi mandat de dépôt o wawa wonde toon tigui o fada tigui ha o wawa tañanede visa makko faade kasoji mawɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar kanko Alpha Bari noon ko guinenajo ko guinéen polonais ko guinenajo kono jogui national kayitaji polonais omo yiilet noon no fewi kay tawa kadi ko catala bitegal 2A ko catal doɗaji dendude Amérique yiilotonomo omo jeyano kadi e ɓen yidnoɓe tafde rébellion e nder leydi Guinée kanko Alpha Yaya Bari omo yara duuɓi capantati e jeeɗiɗi ene teska kadi ko kanko yinno wonde kay kanko yinno kay ene tuma noon ko kanko tugui yoɓino fitta ɗum mbiyetenoɗo Aminata Touré alias Metta o noon baranoɗo guila ñande tati lewru septembre Alpha Yaya Bari noon ene jeeya kay e fedde wiyetede commission walla comité international des Fouta Djallon o yinno noon ko wonde base mabɓe arriére fedde nde to Sénégal to Burkina Faso ha to Mali kala joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Saraya hodɓe e nder falde Saraya ha tenki noon e hutortoɓe ngol lawol bitengol hakkude Bembu e Sabodala wo kolliri mette mabɓe no fewi ñalawma hanki o ɓe mbawi tigui wadde seppo mabɓe e dow lawol ngol ɓe uddi lawol ngol ɓe kadi ya garta waɗaji wadde hen hollirde kay mette mabɓe namdade laamu ngu nde waɗantaɓe goudron ko ɓuuri yawde e yaccade ngol ɗon lawol noon ɓe kewide ngol ko lawol kange walla route de l'or ɓe kolliri noon guila 2009 guila nden kay laamu leydi Sénégal ene fodaniɓe e kala saaha ma waɗanɓe goudron kono ha ɗo haydara ala koɓe jii ha joni ko leydi Sénégal jen ha to Kolda koninkoɓe e ɓena witeɓe autorité ji administrative ne falde Kolda ɓe duppi drog kewɗo no fewi wondude e marchandise uji ɗi nawani lawol ɗi happu mumen gasi e ɗi contrefaçon kala ɓe keptino ɗum noon e juuɗe commerçant ji ɗi nunɗani ɓe mbawi ɗum duppude jaru oɗon marchandise duppaɗo noon ene guime ha 1,4 million
kalata ko France CFA ɗum woni koɓe duppi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha to Saraya to jen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to leydi Sénégal noon sunare mawdu no fewi ene biriji ene tawi hakkude biriji ɓe leydi Sénégal e hutortoɓe lamba kala yimɓe kala dilloɓe e lamba ene tawi sunare mawdu no fewi ha tenti noon e ɓena jeeyaɓe to Parcelles Assainies saabu kay jaltugol aduna koto ya biriji biyetenoɗo Ramadan kanko Ramadan noon yalti aduna koto dow laaci dentude Amérique ñande aljuma ɓennuɗo o juma hanki o to dow laaci dentude Amérique teskama noon ɗiɗo duuɓi kala ko tono wurno ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen gardini kabaruji men aljuma hanki o presse sénégalaise no didorno ɓe mbawi tigui wadde seppo mabɓe taw ko seppo jaam yami o ɓe mbaɗi ɗum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal seppo ngo noon ko namdade jaydiyanke biteɗo Papa Alé Nianga jaydiyanke cokaɗo kay nde woppete tigui ko ɓuuri yawde e yaccade seppo ngo noon teskama ngo fuɗɗori ko nokku to wiyete yesso école normal supérieur ko noon ɓe jaari ha to wiye rond point jetta o kamɓe nan kamɓe mawɓe seppo ngo kadi caggal ɗum ɓe mbawi wadde hono catala bitengal CAP woni coordination des associations de presse du Sénégal ɓe mbawi wadde communiqué mabɓe ardi ɓe faade communiqué mabɓe noon andinde leydi gouvernement mo leydi Sénégal wonde kay la liberté de presse ni négociable ni à marchande siftinde o noon Papa Alé Nianga ko guila ñande jeegom lewru jolala gonɗen ɗum ko guila ndena o wiya teɓa ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jeyan ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men séri men Amadou Isaka Keɓe assalamu aleykum warahmatullah rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanen ɗo nder Ziguinchor hande kaleten ko affaire uste kalaɗe ɗe jehen to e marché marché mawɗo biyeteɗo marché Semour ina wayno journaliste men o nde yeehi toon wadde ɓe interrogé ɓe mbi kamɓe de uste ɗe kamɓe ustani hande ɓe ustani janggo saabu koɓe coodi ko ina seeri joni noon on namdiɓe kilo pompiteére no foti ɓe mbi ɗo ko 120 ɓe gari ga e nokku biyeteɗo Kande ɓe mbi kilo pompiteére ko 160 e tillen e nder wuro ngo e Halwar ɓeɗo foof kilo pompiteére ko 160 soble kadi ko noon woni enen mbiyata soble basalle ɗum noon kamɓe fof ɓe comonto koɗo gotel ɓe jeeye 120 ɓe nde jeeye 160 ɗum noon yimɓeɓe waɗi ɗum ganuma waɗi ɗum caɗele so ene mima ɗon eɗen gandi kadi ha joni haala ka gasani holɗum kilo tew kañumne gonɗo ƴiye ko 800 kilo tew mo alda e ƴiye on ko 900 ɗum noon ina wayno kilo sukara ɗo e nder Ziguinchor ko 150 ɗum noon to marché Bukoto 120 ɓe mbi ɗum noon holto fawi foti tan ko prix o wona goto ɓe ɗofto kuule laamu ko haali ko ene wayno artisanat Ziguinchor kamɓe de ɓe kalde ni e ministére mabɓe duuduka joguiɗo affaire aéroport uji ɓe mbi aéroport Ziguinchor foti gasde eɓe gonde e caɗele tourisme o udditi kono ɓe jeetali hun tubakoɓe so gari kaɗat ko to e Cap Skirring artisanal nan toon wawata yettade artisanal Ziguinchor ɗum noon aéroport nde addi ɗum yo aéroport nde waɗa feere para ko ɓuuri yawde yaccade ɓe gaddi oɗo message fewde e duuduka to e jibanar kamɓe de ɓe gonde probléme guyka nayyi ina wayno Bissau naɓe wayrino gari ƴetti 14 holsere nawi to e nder Guinée Bissau hen 3 ɓoccitima heddi 12 ɗum noon kamɓe ɓe gullitima laamu ngu yo waw daranade ɓe e frontiére he wawa hanganade ɓe ɓeɗo wuyɓe ina tampini ɓe jamma e ñalawma weltare TV musidɗo moon Amadou Isaka Keɓe gorko mbotto kabruji ɗo foɗo radio Ziguinchor fe jokkodude e Ghalii Abuu Bah yallah koye walde e jaam allahumma amina seydi Keɓe seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen caɗele kewɗene tawe oɗo saaha joni nder falde gawo ha tengti noon e falde gawo e ko taari ɗum kala gawo noon ene haaɓa gawo naɓe ene kaɓa ene cippire kala saaha ɓen seɓɓitiɓe woni terroriste en joni kadi teskama kewgol toon bandiji e guykaji e nder hakkude mabɓe oɗo saaha joni ɗum noon herƴini ko fate
situation sécuritaire falde nde kala ngam yidde firtude noon e haɓade ɗina bandiji e firtude ittude dendagal ñonkoto tawteɗe toon noon dadiɓe ɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe mbaɗi toon opération pattame limijo ñande jamma jeenayyi ina wiyata sappo lewru jukko gonɗen ɗum lewru jolal gonɗen ɗum ɓe mbaɗi toon wona tigui on patrouille noon ɓe kolliri tigui ɓe ndindin toon ko temedere capanɗe jeeɗiɗi dadiɗo taw ko kañumen mbaddi oɗon patrouille mo pattama limijo ɓe kolliri noon ɓe nangi drogue kewɗe no fewi e marchandise uji kewɗi ɗi ndewani lawol ɓe nangi hen suspect yimɓe taw ko suspect ji hewɓe no fewi e dartorinoɓe e ɓen tawa kadi ko dartorinoɓe wadde trafic drogue hewɓe no fewi e bandiji kewɗi naggama ɓe nangi hen kadi pistolet automatique ɓe mbawi kadi tawde toon temedɗiɗi sappo e jeetati tout feere taw ko drogue mo hinde chanvre indien ɓe mbawi teɓade capanɗe jeegom e jeeɗiɗi carton taw ko faux médicament wodi médicament ji contrefaçon ɓe kepti autoji ɗiɗi wondude e motoji nayyi ɓe nangi kadi yimɓe jeetato ɓen noon ɓen yimɓe jeetato nangaɓe ɓe batti ɗum e juuɗe police ardino patrouille o noon ko colonel Famouke Camara kañum woni commandant catala bite kañum woni commandant ko wiyete PIACT banggue funnague e wondude e Issa Bakayoko kañum woni commandant zone défense numéro 1 yimɓe diwan noon yimɓe wuuro ngo e falde kala ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi ɓe namdi kadi kala saaha nde patrouille baɗi ni mbawata waɗede e nder falde gawo ha joni ko leydi Mali keddoɗen agent ji ɗiɗi tawa kadi ɗiɗo kala ko rewɓe gollotoɓe centre 3 des impôts ɓe Bamako district Bamako mbaɗanoma convoqué caggal ɗum kadi ɓe mbiya teb tawa nanguiɓe noon ko pôle économique et financiére ko woni tigui catal halfinaɓe ko fati rewidade ɓena buñari hutotoɓe buñari e rewidade ngaaluji leydi ndi gollotoɓe noon caggal ɗe ɓen nanga gollotoɓe dendagal gollotoɓe e nder dagal gollotoɓe impôt ji kala kañum e nder jok leydi e kala kolliri hen mette mumen mawɗe no fewi ñande altine ɓennuɗo hollirde mette mabɓe kamɓe kala ɓe kofi juuɗe ɓe gollaki ñande altine ɓennuɗo e nder jok leydi he kala gona hofmo juuɗe noon teskama tigui ñalawma o goto ko milliard uji kewɗi no fewi taw ko franc CFA ɗum woni ko leydi Mali wasi on ñalawma goto koto leydi Algérie paaɗen yidde laamu leydi Algérie ko saltade kay nadgol ko fate dendagal ɗina werlaji tawa dongnata ɗi ko gasoil ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko kala auto nata o leydi he ya taw ko auto essence walla taw ko auto électrique walla hybride ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni caggal kay so tawi mbaɗaɗo e nder temedere oto kala hen capanɗe jeegom ko autoji gasoil noon ene teska ene jeeya ko wawi bonnude weeyo woni tigui pollution ene jeeya kadi ko addata caɗele ko fate changement climatique e gonaɗo oɗo saaha joni woni nguleki cattuki no fewi e bonnude weeyo leydi Algérie jogui tan autoji essence ko 40% ɓe kolli noon ɗo e yeeso dendagal autoji ɗi kala maɗi gonta soit essence meho walla ɗi gonta électrique walla kala gaddowo wona auto mum wona soit essence électrique soit essence hydraulique walla wona ko wiyete GPL GNC ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Burkina Faso yimɓe hewɓe mbaɗi seppo mumen en seppota ko seppo jamiyamiwa to Wagadugu lamorgo ɗe boli Wagadugu lamorgo leydi ndi seppo ngo noon ko hollide mette mabɓe e hollide kadi ɓe natti yidde yiide koninkoɓe leydi France e nder leydi mabɓe kono noon kadi ɓe kalaɗon heɓe kolliri hay ambassadeur mo leydi France ɓe jiiɗa yiide ɗum e nder leydi he seppo ngo noon ɓe mbaɗi seppo mabɓe ngo noon koto boulevard de l'indépendance e nder boulevard de l'indépendance noon koko hen hucciti ambassade mo leydi France yidde kay yo andu wonde seppo ngo waɗi kadi ɓe natti yiidemo e nder leydi he kabaruji men ɗemngal pulaar teno wima to leydi Burkina Faso koto leydi Côte d'Ivoire paɗen catala bitengal CEI woni commission électorale indépendante ko catala halfinaɓe ko fati kay e sumgoji nder leydi he ngal cata noon holliri tigui wonde ɓe umminima ko wiyete révision woni tigui yurnitade listeji électorale ɗum noon fuɗɗi ko guila ñande aseta hanki o sappo e jeetati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ma ɗum duumo noon ha ɗo e jonte tati saabu kay ɗum dartoyto ko ñande sappo lewru décembre hitande gonɗen nde oɗo saaha noon fichier électoral moɓe jogui o ɓe kolliri tigui ko million ngaji jeeɗiɗi électeur woni ko million ngaji jeeɗiɗi neɗɗo taw ko weddotoɓe carte mumen woni ko winditi hen kamɓe catal ngal noon ngal seedi woni yidde mabɓe fandara mabɓe kay e koɓe joofi ko fodde million neɗɗo ene foti winditade tawtoya liste godaɗo on mais noon taw kadi ɓe ɓuuri jofade ko jeunesse leydi ndi ɓe mbaɗi erango fade mumen kañumen kala ne mbawata arde winditade hano hannitini ɓe mbawi rendide noon fodde ujunnaji ɗiɗi e temedde jeetati équipe e nder jokli leydi e kala beele winditoyo ɓen
ɓe cuwa winditade ɓe cuwa wattude wodde ha mbatta winditade kay ha mbatta wodde ndera leydi he musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube o ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amady Saga Keɓe kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on